gonɗen ko ɗo e pattuki ɗo e mois de septembre 2018 en gardino ɗo e IBC hono Aliou Badara Cissé médiateur de la République o waɗino tourné e nder leydi Ferlo he diwan Ferlo ngo foof pour yiide caɗele muɗum. Allah addimo ɗo noon e pattuki o salmodiri ɗo e mawɗo amen oɗo jooɗiɗo ɗo o namdi hol caɗele muɗum on sa awi kañum ko koyɗe mum musata ronkiti yaade o wimate o ala moyen hebde fauteuil roulant hono siége mo jooɗiɗo e muɗum o ni woni noon babiraɗo o wimo so tawi dañi ene moƴƴi kono noon ala moyen kañum kanko Aliou Badara Cissé noon o wi so Allah jaaɓi maw ƴewan Baba Demba fauteuil roulant o addana ɗumen. Allah waɗi noon o yejjitani kadi woni ko Touba koɓe mbiyata ko promesse teni min hikka o neeli yomi ar hawrude maggal Touba mi ari o namnimami Baba mo tawi ene ɗon mbimi nan ɗon o yeehi o yaltini fauteuil roulant o e nder magasine makko o wiyami addu ha e junngo muɗum. Ko aadi yanke kanko Aliou Badara Cissé par ce que nde wari ɗo o yiimo o haali ɗumen o waɗi ko wino ko kanko nde ari ga adunamu ga kaw Samba yewde probléme ji Ferlo nde o yetti kala ko probléme mo yino ga o waɗi rencontre kala ko haalno kadi o waɗi kanko so Allah hokkan yimɓe laamɗo mbaɗo no makko ni worema yimɓe jetta ɓeydo no yetti Allah no fewi gati kanko ko homme de parole kanko noon mi andi mo guila APR kanko guila ko secrétaire parti makki o guilnen mbiɗa andimo gati min makkinde waɗat créé parti min jaadi tourne kanko mbiɗa andi oto mabɓe nde waɗa arsida dande maayo minen gonduno anani dande kanko mo andi oto o nde waɗa arsida ko oto dawde dia wonno kanko sofno oto o o are gaska o tinani o anda lawol ngol oto o yulɓiti kanko kaw Samba siftinimo o andu ɗumen no gonga kanko ko homme de parole kanko ɗum tan mbawmi wiide ko ardi fof ko ardi Allah ɓuuri andu ko moƴƴi e makko yalla o rokkumo rokko juulɗo fof yo Allah o ɓooy teddinde mo yalla hokkumo teddungal aduna e laakara oto Allah hoynumo sa'a makko mbiyamo yii golle makko jooɗi o fewni o timmini yettima kala ko haalno o waɗi meɗani hewɓe kaal potini kam ɗo wonti fofo kono kanko ko haalno o waɗi ɓeɗe ñaagui Allah kadi yo moƴƴere Allah jippo e makko yo Allah juundu baɗe moƴƴere batta nde yo kanko andi ko yiɗi yalla hokkumo hakko sagoji makko kala andi ko moƴƴe makko yoro ko rokkomo on ndiyam makko foof mbiɗa ñaagui Allah kadi juutde baɗɗe timmode moƴƴere eyyi won ndiyam makko ɓeyde kadi yo ɓo yaade wondude makko e jokkere enɗam e gondira saabi Allah wiyamo beltima kattude weltare ɗo on tan o jarama Allah jarama yalla omo jobde moƴƴiri kadi min beltima e golle makko nde min gaddimo ha oɗo o salmodire mum o namni min alhaali muɗum on haalnimo o photo yo kam somo wuuri o heɓat so Allah jaaɓi no wino ni o waɗi noon kadi minen fof min beltima wuuro ngo fof beltima e ko waɗi ɗo ko teddugal manggal waɗi ɗo e yettinde aadi ko hunde tinde kono kankam sowona min beltanimamo eyyi yalla wad moƴƴere waɗana julɗo kala eyyi onon on calminama on jettama Sambane baɗɗo Chababa ha o addimo ɗo on Allah jarama kadi ko ɓiɗɗo ko baaɗa mum ɗo kañumne ko dogat tan koye moƴƴere ɗum fof kadi ina walla eyyi ko ɗum tan woni ko min jettinte e makko faade makko min beltima minen fof wuuro ngo fof weltima ko waɗi ñande ɗum ɗo ari ɗo nde wuuro ngo fof weltima.